Haray ɗo ko biswal woni ko ɓe addi ɗo. Précisément soutenance wo Mamadi Doumbouya ɗo ko Dar Salam, ko marché woni. Haray ɓe yoɓi yimɓe ɓen 20 000, 30 000. Regarde, fii yo ɓe yaw ko palais. Regarde. Ɗo noon, ngal ɗenngal ngal mi wolata ɗo no ɗuuɗi ɗo moƴƴa no. Regarde. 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 Ɓee ɗo fof ko 10 000, 20 000, 15 000. Ɗo ko ka palais ɗum. Regarde. Regarde. Soutenance Mamadi Doumbouya. Ɓee ɗo noon. Regarde. 10 000, 10 000. 10 000, 15 000. 10 000, 15 000. Ah, kamɓe ko haaju maɓɓe ɓe jokki. Si ɓe on yahi ɗo jooni, ko ɓe anndi so on hewti, ko image aji maɓɓe woni e mum. Famille, jam e kisiyee woni e mon, o accanere hakke, haray en fof en ndaari o vidéo ɗo. Haray hino yurmi vraiment. Haray hino yurmi. Yo tagaaɗo jaɓu yeeyugol ndimu mum ngun 10 000 francs, 15 000 francs, la famille. Ɓee ɗo fof ko ɓe yawɓe oyka ka palais, Mamadi Doumbouya e groupe mum on ƴetta image ji ɗin, holla communauté internationale on, soi-disant que le gars est soutenu en Guinée. Mi yi'a ɗo be'oy buy no inna vive Mamadi Doumbouya. Jooni ɓe alaa hay suuɗaade. Ɓe yeeyi ndimu maɓɓe ngun. Hey, menen ko min rimɓe. Menen mawɓe amen haani gollanaali mawɗo goɗɗo. Ko min vrai rimɓe. Ndimu amen ngun wonaa soodeteengu. Ɓe ngalaa fus, mais nous sommes dignes. Min ñawlaaki gooto sakko min gollana mo. Est-ce qu'on faami? Ko woɓɓe ñawlii men, mais menen min ñawlaaki gooto. Mo yeeyi ndimu mum, alaa ko wowlana men menen. Sutenoowo sifa ɗii piiji ɗo, alaa ko wowlana men. Sutenoowo tooñe, injustice, alaa ko wowlana men. Billo Ba, Aliou Ba, Sako, comment dirais-je, Fonike Mbengue et tant d'autres. Camara oya Habib, Marouane Camara, tant d'autres jeunes. No majjinira ni. Hiɗon anndi ko gouvernement mon on, onon ɓe soutenuɗon ɓen, ko ɓen majjini ɓe, mais vous êtes d'accord. C'est-à-dire, vous êtes d'accord. C'est-à-dire, ɗo wonani injustice on, quoi, en fait. Ko menen wonɓe ɓe wiide, non, il faut respecter l'humain. Il faut respecter les Guinéens. Il faut respecter la promesse que tu as donnée. Ko menen ɗo woni fina, ko menen woni annda, ko menen woni komooɓe, ko menen woni hiɗa la Guinée, au fait. Wuuɓe ɓen, yo compétence o yo domine, yo corruption o accu. Ko menen ɗon woni ayɓe la Guinée ɓen, au fait. Wonɓe ɓen arde sooda conscience yimɓe ɓen, afama population on. Ko ɓen ɗon hiɗi la Guinée. O yii ko fewndi ɗon ɗon. Hiɗo yurmi, au fait. Des fois, si mi yii ɗon wowla hay vidéo, ɗo waɗa vidéo, hara ɗo yurma lan, au fait. Kono ko énervata lan ko mi yiyata koye page o e huɗa koye, ara kupa page vidéo ji mon ɗin, ara partage, au fait. Ça, ça m'énerve. Parce que min, mi alaa hay ka page ji mon sakko mi yiya vidéo ji mon ɗin, au fait. Koye page o e huɗa koye, mi hawrondirta e mum, mi yiya hiɓe wallitaade on feƴƴingol message ji ɗin. Wo ɓe ɗaɓɓude abonné. Hiɗo yurmi, tellement hiɗo yurmi. Vraiment hiɗo yurmi. Hiɗo yurmi de. La famille, wota en décourage o, continue en combat on. Mamadi Doumbouya, o neɓata ka laamu. Winde maron, wallahi, o neɓata ka laamu. Surtout ma combatike. O piitoto ko Alpha Condé piitaaki. Mi wowli winde. Inchallah, si Allahu Laamɗo jaɓi, o piitoto ko neɓata. Donc, kare ko en continue dénoncugol ngol, dénoncer moƴƴa, partager vidéo ji ɗi moƴƴa. Kala wonɗo ka résistance, bambe mo, soutenon mo, partageon mo, mais kala wonɗo pour la dictature, pour Mamadi Doumbouya, ignorez mo, Wota on partage, wota on like, wota waɗu fus, en fait. Est-ce qu'on faami? Wota o yennu mo, accide mo e conscience makko. À bon entendeur, salut la famille.